don mari haaje wayne be wayne laara statut man woɓɓe feere ta laara statut majum noy on gaɗirami banni majum useni hollam nde lawol man banda bandiraɓe na hande oɗo jogi téléphone android lugaabi useni way ok wala e ɓe holletero majum premier kanko watta a nasta nder téléphone maɗa jeyi android a nasti nder téléphone maɗa tefa application maɗa jeyi whatsapp to wodi wala e ɓe inchallah to mi nastindiro sawa mi amara an moɗo laara vidéo ɗo bannam tawi juuto abon ha chaine amin je Fasaha TV ta aboni aɓiɗana vidéo ɗo j'aime aɓiɗana vidéo amin like ngam na fasaha tan mari haaje vidéo majum an fu mi andi aɗa mari haaje vidéo majum useni ɓiɗan vidéo ɗo j'aime aɓiɗana vidéo ɗo like kenan e bandam bano o wi en abona chaine mako je Fasaha TV en habda en abona ngam heɓugo vidéo ji mako feere feere fasaha oɗo habda sosai waɗango vidéo ji hayjita en abona chaine mako je Fasaha TV man ngam wallitirgo mo hokkugo mo sembe ha waɗango en irada vidéo ji bani majum. On kofnama gelanama hayruji ɗuɗɗi bana en bolino fotna vidéo en kullan nde on a waɗata blog statut ma je wala mo foti lara sei mo ayiɗi masalan a yiɗi a jiɗina statut a maray haaje himɓe je mari lambaji ma pat lara a mari haaje himɓe ɗon je a herti ɓe lara statut ma himɓe ɗon bo je a maray haaje ɓe lara statut maɗa ɗon ɗo bana en bolino fotna vidéo goɗɗon ƴami en gaɗa vidéo majum inchallah en nasta nder whatsapp min banni bako en nasta nder whatsapp man miɗon mari haaje a habda abona ha chaine men je Fasaha TV ta aboni ta hosa ɓiɗana vidéo ɗo j'aime a partage vidéo yahugo yeeso ɗum wallitan sosai ɗo on whatsapp ma banni a nasti nder whatsapp maɗa a nasta partie statut e banni nda partie statut se wara a nasta a yiɗi a jeyna statut maɗa banni se wara iya babal photoji ɗo to se a hosa suɓa photoji a yiɗi a jeyna statut maɗa masalan bana mi suɓi photowol ngol ɗo miɗin jeynagol ha statut am amma mi maray haaje mojo be mojo fu lara statut majum to se a hosa iyanda ha miɗon mema ɗo status content ta i hatton waddante banni nda haɗɗo ɓe wi a suɓa ɗo je premier ɗo my content kala o mari lambaji ma pat lamba ma fu laran statut ma ta ɗo mari lamba jomijum bo ɗo mari lamba maɗa oɗo enregistri ka o laran statut maɗa se wara nasta ha deuxiéme ɗo hatton bo a wara a suɓa banni ɓe wiyete a suɓa dede himɓe je a mari haaje lara statut maɗa mai to ha ɗo nda himɓe je ayi mi hoosi mi koshi haɗɗo 1 2 3 be rushɗo pat ɓe larata statut am to mi jeɗɗini ɗo to wolli ma yiɗi a ɓesda hosa a ɓesda a ittani himɓe je a yiɗa ɓe lara statut maɗa yake majum se a hosa wara iya haɗɗo ha miɗon mema vertel ɗo to shikenan ɗo on lawol ɗiɗabol tatawol bo sa ta wara i haɗɗo bo ɓe wiyete a suɓa himɓe je a yiɗi lara statut maɗa man bana wigo a partage nan himɓe statut maɗa ɓe lara nda bana haɗɗo en ɗon suɓi himɓe ɗiɗo foti a suɓa ni dede himɓe je a mari haaje lara statut maɗa a suɓa ɓe ta suɓi ɓe se a hosa wara iya nda haɗɗo ha miɗon mema ha les ha alama je ɗo koshi nder ɗo hausa iya hatton to a i hatton shikenan kamɓe himɓe je a suɓi ko kamɓe on larata statut maɗa e banni haaje deuxiéme bo haaje ɗo bo ɓe holli maɗa kala je a suɓi ɗo waɗi ɓe ɗo koshi be rushɗo pat ɗo kam o larata statut maɗa himɓe je wala koɗume ɗo no kamɓe on larata statut maɗa to se a suɓa himɓe je a maray haaje lara statut maɗa itta to a wari a waɗi a doje premier o bo kala o mari lamba ma pat laran statut maɗa banni on to a hosi a suɓi se a hosa a wara haɗɗo a winda ko a yiɗi windugo a jeyna statut maɗa partage statut man jooɗi kala mo mari lamba am pat lara statut am ɗo inchallah ɗo on lawol ngol a tokkoto a wara haɗa mo a yiɗa lara statut ma pat larata statut am o mari haaje lara statut ma bo lara statut maɗa on kofnama on kettama on gelanama yeruji ɗuɗɗi momoɗon pegen Abdoulkadir Aboubacar tajite abonugo ha chaine men je Fasaha TV waɗango vidéo ɗo j'aime ɓe partage go vidéo yahugo yeeso inchallah ɓeɗo meɗen assalamu aleykum siwteja.